Yewende, Yewende. Pero wa wiide ni avant ko jaati gam wonno sehilam neddam kon yi ha boy yidde naade hakkunda men ha to min gondo hande min kaaro hal dewgal te amma jani gogo min hande sinno ko sagam koy galle hen gittam milum kon enen fu enji kon non neddo ko Allah feccan mako ko dum tan kebata keddo da kam sabu Allah nelaado mudum njabana kam kadi ko jinmi halan demako dikko en gonani anbe minema ken jemelabe ken funebe minema cehilagal titgal woni hakuna be mada sinno ko sagam non enen tan gondo e jalle enen dido ndanyen jam ngonene jam bela jom galle meden na wonay jam kanyum ne ay yow ko carton ko nan fuddo hegnu pam di debbo dakar debbo fuude ko debbo ko debbo ran debbo so feneri mojjude mojji so feneri bonde dar wa hay gor wa yana ay tar min ngo madam do ko wada ko dum dakar taw sabana majjan do mi woyango ha hewi motay ngoga harun ana yindire nenam ay yindire kaw hay joni beddo ne opan ba joni an kam dan jom na duy mam yidama tan galan ko forsam abu Allah jarama jarama dina ni halama yodi feewi bi andi kadi ko koyde jam tan aduma do kono enen non gelel gotel na tampini en woni masala ha mo battino hunde fo mbiyen ko yo wade masala ha yo wade masala ha ko gonga ni kalda ko e bi poti tottondide juude be beldi kono an jinnom ko hadde dum wadde gonga o haale taw so haala hankanti goddum wattata do hen kono so wiyama yo wadde masala ha wi masala ha dum heewi irtude tan arani nyawande sa wi ada safra dum il faut bada ha musa kono sa momi do tan a woppi ene way do woni way sellude kono der o sellata yewende